tigi acca Fandiaye caggal no jebden jingle men hande hol boy baraɗo invité hande ko dañirɗa waɗirmo boy non kanko wi hooremo ko boy de mi wiyanimo boy kanko wi hooremo ko boy o nande boy est ce que sa yimata andat ko parole aji makko noon namdani parole aji sukaɓe eyyi ɗum ko gonga kam eyyi ɗum ko ɗum gonga noon tigi baraɗo invité o ko boy mi oppo 3 points on kokomo ara hen inchallah batta baraɗo invité o yahata koye duuɓi 1 ko sukoto ko so kono kittinade no fewi ganduɗa ko woni e kam mbaɗaɗo invité o fuɗɗi nalankagal ko ganduɗa ko woni 2018 ɗum ɓo yani 3 ans sono waɗi ko ganduɗa ko woni e rap kono actuellement o fuusi Fouta no fewi o yii guure kewɗe machallah konko mbaɗaɗo invité o concert aji makko ɗiɓande fof woni koye tourné o wi to woni ɗo Fouta o ɗiggini ɗum ha ɗiggi o arta ko Dakar o huccite artiste ɓe mi ƴeewa noon no watta hade Dakar est ce que on wawi hebbinde Dakar dono ternata accuma o ara so renani de ko jeeyo biyo tan o tawate damande naata o wiyata ɗon hay goto ɗum noon tigui te ko ɓuuri hen welde c'est la première fois o waɗa sortie du mawɗi te ɗo woni premiére makko sortie woni ɗo e Pindi TV haade nden ko ɗo rewi to Pindi radio ɗum noon ko Boy Diarra mon fils bisimilla ma yo salam yeɓiyankoɓe Pindi TV min e moon émission o hannde quoi si beltinima onon foof quoi si kadi ko weltare rek pour nadde ɗo kadi ko hunde fonnode wonde guila ɓooyi mato kay ko joni tan yonti ko weddira ko yontani maro ko joni yonti ka eywa ko weltare rek mais wona goɗɗum pourquoi Boy Diarra ko Boy Diarra walla Boy Diarra walla min deeɓe tukkanom ko debbo sax eyyi pourquoi Boy Diarra quoi ina nde ko yettode ma ko Diarra jetteteɗa walla non Boy Diarra kañum Diarra ko yettodem quoi Diarra jetteɗa eyyi Diarra jetteremi quoi yo mais sa ƴeewi joni ko heera jammal goɗɗum waɗi ko jeeyi quoi par ce que ko inde adi no babam yaha noon e fewni a dentre malla ko ɗum ɓe mbimo Diarra wona ɗo jeeya wonde watti ɗum jeeyi quoi mais Diarra ɗum tagi weeli kam après gaddum boy o mbanmi ɗon Diarra inde ɗum ɗo quoi welini kam kadi ko inde iɗi noon mi waɗi ɗum créé guilom suwa yimde quoi yo ko inde welde mi rek quoi ko an totti ɗum hoorema walla ko yimɓe totti non ko min totti ɗum hoorem quoi Boy Diarra o sille gueto mais joni anda sa dañi ɗo 50 ans ma boy o ma continue walla Baba Diarra non ɗum wonon tañantemi ɗum inchallah mama arrêté mo après tañana kam c'est parce que Fandiaye sa wima machallah sa wiyama ko duuɓi 1 yo Allah ɓeydu ha o yaha eyyi 16 ans eyyi sa yo Allah ɓeydu ha wona temedere 3 ans tan fuɗɗi taw eyyi 3 ans mais sa wima eno famdiri ni e son uji ɗi enin mawɓe ɓe keɓirto ɗum c'est quoi le secret won mi nani won mawɗo bindono omo quoi wona an windata affaire aji ɗi a faami ko windate tan an gara kala c'est facile walla ko an e hoorema yaltinto ɗum e hakkille ma en tant que cukalel non affaire o ko noon tan ko ƴettude tamude rek après kadi wurtede hen quoi par ce que min nannama jinnaɓe ɓurno yidde komi jangga ɓurana mi nannama ɓurana mi jangga mi nannama franchi mais toon haqqillam yarani toon haqqillam ɓuuri yidde ko jimbiri ndi ɗum waɗi gurtami hen quoi aɗa hunde sa wurtami hen tan a yaade hen tan aɗa ɓeydo andede ɗum ko ɗum ɗon tan mais wona goɗɗum quoi non holko waɗi motivé Boy Diarra nade musique mbete ko mbiɗa ni gurtade hen tan a yiɗi ɗum walla won gor mo ganduɗa ko idole ma a ƴewanno ɗum walla ko woni par ce que no puɗɗirɗa yimde ni ko 12 ans puɗɗiɗa yimde si duuɓi sappo e ɗiɗi ne woodi mais min affaire o ɓooyi yiddem guila e nden rappuruji mi ɓooyi yidde ɗum dal kañum ko naare e ɓerdam heeɗen dal mi ɓooyi yidde yimde ɗum kadi mi waddini hen guila ɓooyi par ce que wona guila 2017 mboɗo yima ha ɓooyi mais jimbimi ndi ɗon wona yaadi par ce que mi yimonno ha ɓooyi après dartiniyami quoi 2018 o rek ɓuuri wade yaade no fewi quoi mi nani sa nawanoma école ƴettata ko bidon ngaji ɗi pawa noga élément ji ala honga mbaɗa pertude école o foof Boy Diarra a janggaɗo opasakaɓe si to bidon ngaji noon non ardi ko noon tan ha wallay ko noon wori aussi ko mbiɗa ɗo ko bidon ngaji ne hongir noon par ce que mi ƴetti sorte rek mi daro ɗo rek groupe foire ne darema après mboɗa honga mboɗo yim quoi ɓe mbatti wadde mi invité après somi mbaɗi jeune en Europe après min darto mi yima ardi noon ha foscoji mabɓe ɗi question no waɗi ɓe jiihen mi mbatti wadde jimi après gaccumi école woni pellinde 2017 noon mboɗo jooɗi ko juuri après mi yimani waɗani haydara 18 o pellitmi après battumi yimde ko nder kono ardete ma son uji ko an windata ɗum walla won gana gonɗo caggal ma ha dan noon non son uji ko min windata ɗum fof soɗen kalde kay wona para sukaɓe oui wona haran ha par ce que en estimé ko ganduɗa ko woni son uji Boy Diarra debbo galle hen te sa heeɗima son debbo galle e andal message ji o tottata hen ndi
wona messuji sukaɓe ene hen jarama yidde ma ɓooye ma wodko jimanɗa men ko ɓoyata kono ɓooyiya ummo liggo fof ko message uji yimɓe cikkata ko songuji ittat Boy Diarra dañi kono ko rendi e songuji ne heewi no feewi ɓe e nene mo jimɗawi fof ko kaldi wi ko min ma sukkina on gonɗo caggal ma walla non pas encore ɗum ɗon affaire o mi huñƴat ɗum tan kadi mi jaɓ naade hen quoi ko suusde rek quoi kadi aduna o joni saɗa daara ko heewi rek saɗa tesko saɗa deeƴi haqqille ma en goto aɗa jimini kañum yiiɗa déranger quoi kañum yiya jooɗo rek haqqille ma en goto ma addu gandanɗa hoore ma ko aduna o yiiɗi malla goɗɗum ko ɗum tan mais wona goɗɗum mais joni jinnaɓe jaaɓi quoi ɓe way si joni alhamdulillah fulɓe en général est ce que nani ballamo quoi est ce que aɗa heeɓa riyaji dal yo oɗen instant noon vraiment alhamdulillah quoi wallahi mbaɗa heeɓe maɓe ko heewi quoi yettere Allah tan eyi par ce que comme si wonɓe dow kasi ko mankiraɓe gayen fof somi haalnimi rek to taf quoi ko ɗum te heɓanta oɗo non oto inchallah so jooɗi oto wawa yiide yeeso andi wo cukalel yo nemin cikkumi est ce que konko o waɗani jugement aussi juuɗe makko walla en tout cas Boy Diarra seedo rek waaw wallahi c'est non en tout cas il communique bien communication ko kawma en jangguinma no kaldirta e télé walla non ɗum ko finande rek kasi ko jotara ɗum ɗon tan par ce que mboɗo andi ma o instant mami aroy hen force il faut kadi mi jotoro ɗum ɗon force mami aroy hen ko ɗum ɗon tan hande sa yiiɗi no wallede mo uddira ɗon rek fa jeeyi sa yiiɗi no wallede hande rannoɗo erama holko jiɗɗa wallede ko jiɗɗa wallede quoi soit ko banggue aɗa yiiɗi wadde album walla aɗa yiiɗi wadde clip hol erangol noddata e fulɓe pour ɓe mballuma on banggue en tant que cukalel joguiɗo tana mo joguiɗa o machallah non yoɓe jaggu hen tan par ce que oɗo instant mon koye ligguey tan wona joni heddi rek ko parti am o joni fole ko mi yiɓata ɗum ɗo am quoi par ce que ɗo joni koye ligguey wona il faut son uji jalta malla vidéo ji jalta quoi après ma ɗum ɗon yalta mi adda ko cohli mo kamɓe mi nodda walloɓe quoi a waɗani taw clip si vidéo e koye programme uji amen ko dimmin ɗo waɗa on dañi kalis jarano oɗon balle ok fa jeeya ok ya tigi wiide guisowol ga haalta kadi wi famade no feewi hade nde tan wiide Boy Diarra jinnaɗo yinno ko ɓuuro wadde ko ganduɗa o jangga ɓurano ko ɗum tan jinnaɗo debbo yinno konko noon wi ko musique o yiiɗi Allah noon watta ko ɓuuri ko hande Allah waɗi jinnaɗo debbo ala ɗo wonde mi suka yiɗede partout hande sa yekkitima e yani jinnaɗo debbo kessaɗo fe Boy Diarra affaire o ko noon tan kadi goto fof kadi no Allah goto fof no taguira dal balle ma Allah hani ɗum fof ko ɗon quoi kadi amin dugunomo yo Allah yurmomo yaafom Allah ha ɗum mo aljanna quoi toujours haqqillaji amin nene mo kanko e mayɓe julɓe fof si aɗa yewnimo quoi elle omo manque ma ay si trop par ce que o waɗnimo couplé o waɗnimo son belɗo koko minɗamo son yow sono nene gile jaaɗa yewende wone ma dari dow dari less yani hono ma sakkino juuɗe yomi wuura ha heewa nene jalla nene yewta holto nene woni wadde galla nene yew alhamdu ko Allah waɗi fo yataw ko ɓuural julɓe jaadi hen waɗani hay luural guile jaaɗa nene boɗo wone cuural mama jaggi toppiti mi tufnani mi heyɗani hay so lomto ma wodan mi wita mama moƴƴani ko jimmi fo mi heɓa mi anani mi ittata hakkillam nene ma golle ma ne leeri ano woni nene mo mbadi urul ayni no yeah yewedam me mamami my mami nation berde boni mami my mami so mi miji mama mami my mami gita betto gondi mami oh no mami yo il est fort hein machallah yalla yimmo ya seeɗa mi woya fajja seeɗa mi woya la seeɗa mi woya j'ai pas le droit wona lawol woyde seeɗa mi woya min kam seeɗa tan mi woya c'est cool hein vraiment c'est cool normal machallah Allah ɓeydi non ɗon fa jeeya tawde ka jiɗɗo woyde film min mi haala affaire biyeji ɗi nanɗon ha ni waɗi entrée 3000 woni 24 décembre o toon to Touta Seck ni waɗi entrée 3000 kono VIP o ko 5000 ha VIP ko 5000 kala jiɗɗo hen aɗa wawi noddude 77 393 85 18
77 393 85 18 sa rewi ɗon tan maɓe mbawa addande hay sa yiiɗi ɓe gaddanma to gonɗa biyema yo fulɓe foof gaare keewal ɓe gaare peewal ɓe balla Boy Diara ɓe balla fulɓe ɓe ganda kamɓene ko ɗum tan ɓe jogui hena minenne ko ɗum tan min gonirɗo Pindi TV kala momin jii ka jeune talent wonko gonɗa min nodduma ɗo min mbaɗanma promo gratuite min mbaɗanma publicité gratuite hay sa rewani service commercial par ce que ko ɗum woni Pindi TV ko wallude pulago taw himo ummade Fandiaye sa pare bojji ma c'est ça Fandiaye sa pare bojji ma ɗi gara nandona Boy Diara en tout cas a weltanama no feewi e widema kadi di courage joni joni tan won komin jiiɗi maintenant amen ɗo e plateau he hay sinno ko jingal goto so tawi inchallah joni wadden mi metan mon ko faade aduno quoi hay so tawi ko pele baggoto tan maintenant ɗum ɗoka ɗum téléspectateur uji Pindi TV en foof quoi ɓe mbawa ɗum yebɓe inchallah so Allah jaaɓi nandona so tawi technicien men paari tan o recommande son Boy Diara o waɗa ɗo playback seeɗa andatana Fandiaye gayna woyde andatana a woni yumma noon mais nandona so tawi on paari tan namda noon amen son o waɗa playback ɗo e plateau he joni joni gartena Boy Diara ayca komi si waynoni ko jamojinmi bonmi tato ko giɗoler mi yoni e ɓenen duwoyomi darto komi si waynoni ko jamojinmi bonmi tato ko giɗoler mi yoni inde ma serta e bonde sa woni artiste giɗone jokko golle nde mi wone bonit ɓe kali fo ɓe mbi kam fo ko Allah wontena o so hoddira ko yontani o darni maɗa mbatuɗa fo ko kirtike an ɓe caggal mi cenge yam kuluɗe guite a gomat hoore ma mbasa abbade ɗale sa woni hunde ran ñene fo haala ma haale ala fo kom nenani façon fo e haalulaji sanere oɗo muf yeru ɓerde wayaji e ɓenen duwayomi darto ko musique waynoni ko jamudimi ɓormi tarto ko giɗoler mi yoni e ɓenen duwayomi darto ya ko musique waynoni ko jamudimi ɓormi tarto ko giɗoler mi yoni an yilo jam to doga pone ɗum no moƴƴe ma an ɓe caggal nde mbayno coome ene cenge ma sa woni hunde a serta e wiyede montowne duña pare kadi wone fiyede musique nde metti musique muñal waynode ɗum gonde he duuɓi so boyima famoy ɗum Boy Diara wima yiiɗa pone jam o ɓuran ɗum e puyɗo noon ne famdi ko ɓurata ɗum ɓe kaali fo ɓe mbi fo ɓe ko giɗoler mi on Jaramoyke ɓuɓe mi ɓuri ko yottun e ɓenen duwayomi tarto ko musique waynoni ko jamu jinmi bolmi tarto ko giɗoler mi yoni e ɓenen duwayomi tarto ko musique waynoni ko jamu jinmi bolmi tarto ko giɗoler mi yoni ay so tawi a bonniti koye gueɗe gondumi hala gaño ala waymi hay so tawi a bonniti koye gueɗe gondumi hala gaño ala waymi hay so tawi a bonniti koye gueɗe gondumi hala gaño ala waymi hay so tawi a bonniti koye gueɗe gondumi hala gaño ala waymi machallah cool machallah Nice. machallah mon fils machallah normal Kalidou, Yeah. je m'excuse, je ne devais pas pleurer, mais Amin seede mooy ñeewoon tam ci xale bi mon fils. machallah di courage en tout cas mi weeli no feewi a woyni yumma noon mais c'est pas normal machallah Kalidou anani ko yimi ko machallah no waɗi fayde no feewi ɗum tagi mbaɗa wiye parfois parwaji ɗi est ce que konko winnata ɗum hoore makko je devais pas pleurer mais c'est normal parce que am ñeewantal ci xale bi mon fils en ndi wonum tan julde balɗe cellal ko wona ɗum ko kadi erade fulɓe kala yo mbandu mum surtout sabu ko suka puɗɗiɗo baɗowo kadi ko pulagu yiɗi ko fulɓe jiiɗi ne yima e demgal pular na waɗa kadi rap en jii kadi sukaɓe fulɓe hannde no mbayi e rap ni sen jii kadi wawi ni kadi aussi c'est très important ko wona ɗum ko clip so tawi aɗa waɗi ɗum info joni jippima ɗo clip pris en charge par Pindi TV noon Pindi TV waɗi ko wawno waɗi ko wowi wadde ko waɗi kadi ko wawi saabu balliɗe ko partout ummorto kono ɗum kan koye émission min e mon tan Boy Diara meeɗa wadde clip sa waɗa clip
ɗum noon ko surprise ma Pin TV étudiant en charge te machallah kala ko foti hen wadde ma waɗi hen min Fa Ndiaye en tant que maquilleuse goto fof ko jogui ko ɗum hokkata je vais prendre en charge maquillage o kala clip mo mbatta ɗo mi anda nokku goɗɗo kono min en tant que maquilleuse ɗum noon hay muccude koye jingueɗe jeeya c'est ça vraiment Seydi Dia non ɗon en jetti hen wadde PDG men Daouda Moussa Dia o waɗi ko wowi wadde ko ɗum tan woniri ɗon wallude jeune talent ɗi kono albarka Pindi TV ƴettude clip Boy Diarra en charge waɗa noon machallah mbiye Dia so haali jaɓon ɗum noon machallah hande nde tan min jippiri ɗo seeɗa ɗum ɗo en gandi bandiraɓe nana mbaɗa préparé ko heewi jaɗo wima temps uji ma guese gasi ɗum noon machallah joni taƴi ten haade nden tan tottama dernière question tan min gudda eyyi dernière question kam ko duwanade mo rek tawde ɓe mbi 1 minute heddinma ko duwanade mo yo Allah waɗe barke ko waɗat ko e wiidemo kadi di courage oto waɗ découragé o rento bowi ɗino rewɓeɓe o rentoɓe no fewi par ce que to ɓuuri bonde foof ko dañ défensuji rewɓe yo reno no fewi ɓeɗo waɗe concentré ko waɗata ko o toppito kadi ménageur uji makko e mawɓe wonɓe caggal makko ɓe par ce que heewi jeune tana jaltuɗo seeɗa tan bonire c'est parce que ala entourage moƴƴo hande kala to mbawɗa yettade ko entourage ma tan wawma ɗon yettinde wadde félicité kadi Fouta Events ɓe ganda ɗum woni premier ɗum ɗo mabɓe ɗum wallat tan ɓe ganda eɓen Fouta ɓe ngala fiyanɗoɓe ɗo conseil ji waɓenne soɓe gaari ɗum ko weltare no fewi e siftonode VIP ko 5000 ɗum ko 3000 sollahu lamdo o jaɓi aussi kadi mi jarno hen yimɓeɓe quoi vraiment aussi kadi grand frère moƴƴo woni Souleymani Seck quoi depuis no min gari ɗo kanko waɗi hen ko vrai emin beltano kadi debbo mo wuuro Alpha woni Nene Diary quoi yidde rek aussi yimɓe yo mbattu hen haqqillaji quoi e to Fouta le 24 inchallah ha joni ko hen wona programme o wona mamin mbatton inchallah ko weeɗa waɗede Dakar on ko woni saylo eyi si neni 3500 yimɓe mbattu hen haqqillaji ko mbaɗi hankkidin quoi garo sonde fof yo ar quoi on mbaɗi invité Pindi walla jarani ɓe gara Pindi jarani eɓe gara walla on mbaɗi ɓe invité yo kamɓe fof yoɓe gara bawɗarde boyar mi waɗi ɓe invité kamɓe fof wa Pin TV fof yeɓiyankoɓe fof yimɓe fof dal kamɓe fof haade ma parde mum il faut ko kakamɓe son moment gasi ɗum noon wi gasi haalani ko noon mo artuɗo so wiide jomiraɗo ɗum noon merci beaucoup Bawzi ko hande yaltinta album mo ko très important mo rewɗo o Bawzi ɗum oɗon ñama heewi kam ɓe beldare ɗum noon to yaltini sonmo ko kesso poul clip makko mo ganduɗa o wi ko hokkami lobba min rokki fanno joni hande Houlay Senghor ñanti kama gasi ha laaɓi e calminirlagal bandiraɓe kala DJ Kana waɗa ko ganduɗa koni hande sema le premier janvier noon to Goudiri on nodda e kewal e peewal bay on jarama kanko ki ha kan ñaguima yafoye on nana fannare wonno ko weltino moon émission o gasi haalaji ha prochaine fois so wiɗi jomiraɗo on jarama ay so tawi a bonniti koye keno gondumi ala gaño ala waymi ay so tawi a bonniti koye keno gondumi ala gaño ala waymi ay so tawi a bonniti koye keno gondumi ala gaño ala waymi ay so tawi a bonniti koye keno gondumi